assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Piindi TV debbo hen gorko suka e mawɗo monikale moon salminama inde manama e ƴettoɗe ko caggal nde gueddina Allah joom baɗe bawde lamɗo lamɓe lamamɓe muñdemi heppani saaha goto julle ñalano mum ɓurnade windede bajji am netabama farmata bintu ya rasulahi tokaram en naati guel helefa men diine aada en duwoni we ñaguima duwaw kadi no hanti ni en garti e émission men rende men emin goyi waɗide e kala saaha hande noon émission son jiitan ene mbaɗimini on ami tigui wonko ummini ɗum garden hande yirlade yer Renndo ngo ƴewde ko Renndo ngo wurata saabi kadi garden ɗo e Cambérène to min jiya kadi diwanuji nokkuji kadi kewɗi so weeli jomiraɗo holko saabi ɗum ko ganduɗa ko woni état d'urgence mo mawɗo leydi ni son excellence Macky Sall ƴetti waddude hen couvre-feu à partir de 21h ha 5h du matin wori ko ganduɗa noon addi caɗele seeɗa e Renndo ngo caggal noon ko hakkude tan ko Dakar e Thiès on état d'urgence haadi nokku ɗo diwan mo Dakar woni état d'urgence e nokku mo Thiès diwanuji ɗiɗon tigui ƴetta e état d'urgence ɗi ganduɗa ko couvre-feu à partir de 21h saabi noon won hen e nokkuji mbi ko jaɓani ɗum sukaɓeɓe jalti waɗi fitnitere sen teskima to wayno Médina to wayno Guédiawaye Parcelles Ñaari Tali Grand Yoff e nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa machallah yiyama to sukaɓe jalti huccidiri eɓe ganduɗa woni ɗaɗiɓe ñande premier jour couvre-feu o woni mercredi 6 janvier saabi hande min mbiye min jirlo min jalta min ƴeewa yeeyoɓe ganduɗa couvre-feu o saaha kala jeeyowo so tawi 20 heures yoni a jippoto kono ɓeɓe ganduɗa woni dognoɓe oto kala dognowo so 20 heures yoni a jippoto kono wonɓe kadi e fannuji kewɗi inchallah min gaddana ɗum ɗo ɗum noon ɓooyata moon gandu émission men Renndo men ɗo e Cambérène taw noon ko noon ko ganduɗa ko woni état d'urgence mo mawɗo leydi ƴetti wondude ko ganduɗa ko woni couvre-feu o min jaaha min jirlo bandiraɓe namdade ma goto foof actuellement holno wuddito ɗum kono caɗele kewɗe testade ma hen inchallah ma woot ko bandiraɓe gaddi hen amin ɗo hande huccite suka mo ganduɗa duuɓi nogas nane ko ganduɗa ko woni golle fewnude marlen woni gatoji walla ko ganduɗa ko woni ko ganduɗa ɗo ko woni nemuji ko heewi omo feewna ɗum min namdomo actuellement holno golle mabɓe wayi e holto tolni e moment mo ganduɗa koye état d'urgence min woni couvre-feu à partir de 21h a salminama inde e yettode nde min ko Boubacar Diallo miɗo mari 22 ans min ko Marle mi liggoto quoi ɗo mi liggoto Marle e fouru croisement Cambérène holno guduɗa ko ganduɗa ko woni état d'urgence o saaha ko ganduɗa ko woni couvre-feu à partir de 21h ligguey o mbar ala ko boni hen non ligguey o kay ni moƴƴa ɗum ɗo arayno boni hen quoi par ce que so tawi no wonano couvre-feu o miɗa wona wonde ɗo ha 22h 23h ɗo noon 20 ɗum ɗo 19h haɗa min jippima haɗa mi yeehi mi wawata wadde ɗo marsement wawata doggude ɗo hakkude ɗi heure ji ɗo ko ɗum wawi nini golle ɗe dogiranno fo dal nani hol heure mo dawatan min ko 7 heures mi dawata 7 heures par ce que no woɗɗi kam mi wiyata Guédiawaye mi jeeya ko toon mi wiyata mi ara ɗo eyyi no woɗɗi kam mi wiyata Guédiawaye eyyi eyyi ko usti ko ala ko heewi e ko ganduɗa ko woni golle ɗe no yahirtono ni ala ko usti hen non no usti dey no usti moƴƴa noon par ce que hari golle ɗen dogde seeɗa kono no mbi couvre-feu o ari fayida nini ala dogirde no yimɓeɓe no falirano noon hari noon law no doganno seeɗa kono joni dogiranno fode eyyi actuellement noon holko ñaagui ɗon minen ñaagui yo couvre-feu o lamɗo yo wallito yimɓeɓe par ce que ko yimɓeɓe si tawi couvre-feu no woodi fayda yimɓeɓe wata golle si tawi noon ala yimɓe no wawi hoccitade golla seeɗa seeɗa ɗon seeɗa on ɗo noon o moment ɗo nini yimɓeɓe fayda ko lawɓe jippoto ko ɗum ɗo dawgol ngol kadi otoji ɗi kadi tawade heewat ko ma wawa seppude kikit kadi ko ma wawa seppude hay joni seɗa woɗɗi ko koɗɗa hoore karan wawata heɓirde ko oto no arta ma il faut que seppa si wawa arde eyyi merci Ibrahima a salminama bandiraɗo mi salmima banam debbo inde nde yetton nde mbiyetemi ko Ahmed Diol i ɗo joni normalement potnomi jippade ko 23 heures mais caggal ko couvre-feu ne woodi min dañat vraiment décalage au moins 2 heures de temps donc normalement 19 heures jippotomi inchallah bon c'est très difficile parce que ɗeɗo balɗe ɗiɗi franchement ɗeɗo balɗe ɗiɗi mi tampi no fewi par ce que premier jour a heccanki mi tampi no fewi pratiquement embouteillage uji taxi mo ƴettimo par ce que min ƴetta taxi jippo jol jippo o donc vraiment mi waɗi presque pratiquement 2 heures de temps pour yettade
donc finalement ko min duni scooter miñam goto jogi scooter kanko aranimi avec beaucoup de difficultés rond point jet d'eau donc hay goto ala to mbaɗa ɓendude dal fof ko waɗi bouché dal vraiment ene muusi no fewi so tawi auto satti actuellement te en nani tigui wonde laamu ngu ƴetti pellital wonde nombre aji auto ji usete saabi tigui chauffeur ɓe ñaagui les transport wi ko yoɓe balle ɓe mbaɗe subventionné ko ganduɗa ko woni carburant o so nombre auto ji gussa mbar ɓurata musde e moon mais ma muusa par ce que sa yi affaire nde ne muusa ko jol jippo muusata so ɗo joni mboɗo mi daari ko 28 o paɗanne bis o somi dañi 28 o mi joola somi dañani ko jol jippo a ƴetta ɗo nogas jippoɗa croisement Cambérène ƴetta kadi taxi walla ƴetta kadi auto mo jiiɗa fof pour wase tarude par ce que caggal minen restaurant min ko restauration mbaɗanni ɗo joni sa ƴeewi a hirdoto donc noon ko heure par ce que sa hirdima won woɗɓe nan toon ganda a waɗaɓe remplacé donc tagi noon il faut joni a calculta ko jol jippo tan est ce que wona kon ko population kadi wonimo waɗani darde mum ha saabi laygol ñawngu nde tawno so wiyama kaaɓe masque yimɓeɓe calo kaɓata buuhodire auto ji gueɗe kewɗe ne waɗe taw noon ɗum koko haaɗa est ce que wona ko ɗum saabi ko addi ɗum ɗo foof mais ko min noon jaggumi ko ɗum addi ɗum ɗo fof ko ɗum addi ɗum par ce que ɗo joni ay min ɓuɗon haɓe masque ma aɗani haɓe masque ma woɗɓe nan kaɓa kono won hewɓe kaɓata donc noon pour affaire nde vraiment usto walla ni ummoɗo il faut enen fof vraiment mbaɗen sensibilité comme ça masque uji ne kaɓe tinnoɗen kaɓen masque uji ɗi par ce que masque uji ga sen kaɓa ɗum ma riddu ñawo au moins kam ma an hoorema ni ma faggo hoorema eyyi min dal ko noon jiiɗumi quoi en ji étant jeune sukaɓe hewɓe jaltino premier jour couvre feu o ha deuxiéme jour o ni ene hollita wonde ko ganduɗa ko woni état d'urgence o couvre feu o waɗaniɓe arrangé saabi tigui aɓe mbaɗatno ko ganduɗa ko woni huccodirde e dadiɓe est ce que an ala yaadi hen ha kene tolno e 132 personnes nagganoma hen est ce que ɗum an ala yaadi hen non mi yadani hen par ce que vraiment c'est pas la chose à faire mi yadani hen mi aɗani cukagu tan mais min mi yadani hen min dal sinno ko sagam dal mom caggal wiyama couvre-feu jooɗe galleji mon moom fof jooɗo galleji men eyyi vraiment ko ɗum dal ɓuuri inchallah holko mbatta conseil sukaɓeɓe vraiment mbaɗmi ko sukaɓe dal vraiment yooɓe jooɗo galleji mabɓe ɓe kaɓa masque uji mabɓe vraiment kadi ɓe ndento caggal ko ñaw ene woodi woɗani kaɓɓe tan kadi ndento ɗon min dal ko ɗum jiimi merci couvre-feu no musani dal par ce que minen 18 heures men jippoto somin jippima 18 heures min yaaha galle presque 19 heures ma taw min toon sukaɓeɓe non sukaɓeɓe eɓe foti jooɗade tan par ce que comme ko président waɗi ɗum hay min wawa hen hay hunde par ce que ko affaire nguur kam hay goto wawa ɗuminde makko habde makko min waɗa sukaɓeɓe yooɓe jooɗo goddo e goddo yooɓe jooɗo tan ha affaire o gasa so affaire o gasi min anda ko noon man président hay goto wawa non kamɓe sukaɓe responsable moni foof ne wawi jaggude bidde makko nder galle par ce que responsable parent an jito iɗade ha gane ƴetta responsable ma ha gasne bala aɗa woppo bidde ma ne ƴetta tawi bala aɗa lelo ƴeewa tawi sukaɓe nan toon ɓe lelima minde noon mi wurita eyyi noon wurata e sukabam mi woppataɓe eɓe jaaha par ce que min miɗa neehi hooram 18 heures kam mi leloto min gila couvre-feu comisi ha joni 18 heures mi leloto eyyi non mi yaɗani e mabɓe gila ko affaire u ñabbu mi yaɗani e mabɓe yo woppa min conseil toɓe yooɓe jooɗo tan ha ɗum ɗo gasa so Allah jaaɓi ma Allah gasnu foof Allah ala fof gasnuta gasat mais Europe nan toon ñabbu nan toon gila ko ñabbu yomin jooɗo tan ha ñabbu ngu gasa moni foof nanga biyi ko jooɗo muñla Allah eyyi min kam président kam ko sohilam min par ce que min tan kanko galle amen foof photo ji nan toon kamɓe min mi votoda nenam Agnam Jeeya min bam Jeeya Kasga ɗum noon bandiraɗo a salminama a salminitama a juurama indinde yettonde inde ko Baydi Dieng Baydi ne foti duuɓi mo gonɗa e golle yeydi dibiteri men da ɗum ko woni cette ko cettenen ɗo meɗen ɗo nde joni nde fuɗɗima ɗo ɓoyde meɗen ɗo hedde presque duuɓi tati sappe nayyi meɗen ɗo yallah yaw ɓeyda ko wona ɗum o saaha mo ganduɗa ko état d'urgence ƴetta couvre-feu à partir de 21 heures holno gudduɗa ɗum te min gandi jeeyugol ko ganduɗa ko woni dibiteri ko jamma ɓuranno yaade walla an mbeten joguema caɗele walla e actuellement ni minen kam wonno komin jaar ko ñalama tan min ɓuuri ɗum wawa yeeyde jamma kam liggay kono noon sa départ noon he jeeyi kam hande wel hande metta no metti kadi sa gona ɗo ha 9 heures aɗa sa kadi jomumen jogui commande uji gonɗo gona e fadde kadi a hiir taw ɓe jottake ma
ɗum kam ala fof nen hen kono tawi ko min deñi saguji amin kam ko ɗon e 9h kam taw min jippi min jeeyi ko hajuji amin sen paami an hayso tawi woodi caɗele heewani no fewi ne tawno onon jawno ƴetta jippade hade 21 ans eyyi hade 21 minen jawno jippade hen eyyi golle ɗe ko noon gaddori sanan mbirmami ni noon façon o commande uji ɗi eyyi kadi e temps noon so yeehi e nder korka kadi ɗum kam minen liggo toon to kam minen jogo caɗele sabu minen liggo jaam ɓarit ɗo yimɓe taƴatno ɗon kam mi waɗanno amin caɗele seeɗa kono an so état d'urgence o jokki alanama caɗele ni joni kam so konni kay ne waɗi caɗele kay ɓayde client eɓe garata ne waɗi caɗele eyyi ne waɗi caɗele mawɓe bettuɗan kono wonani no fewi kam ne waɗi caɗele mbirmami ni a faami mbirmami ni ñalawma o aji ɓe ne gara quand même eyyi mawɗum de ƴettude Allah neɗɗo ƴettana ko yeeɗa ko hol heure mo jippoɗo min payi tan ke gayngol ngol mbirmami ni so gasi tam kono actuellement tawde ko 21 heures kam tawon kon jawi yaade saabu laaɓi ɗi no faada seeɗa eyyi no faada ɗum somin dañi ɗum ɓurani amin somin dañi kam waɗi 28 min jippo min jaa ɗum ɓurani amin jiɗɗon koye couvre-feu yo ɗacce ɗo wonde walla yo ɓeyde walla yo uste eyyi kañum de ɗon kam min kam fof goto mi am ɓeyɗa mbeɗe wonande jeeyowo olon mbaɗa ko ganduɗa ko woni ko yamira ko saabu aɗen gandi actuellement laygol covid 19 no wayi ni yiiɗa ko laaɓal yiiɗa ko ganduɗa ko woni goɗɗodira koto yimɓe ɓallodiri foof est ce que ɗo oɗon kormo ko ganduɗa ko woni kuule pawaɗɗe en horma machallah waɗa yimɓe yo goɗɗodir waɗa kede laaɓal foof nan ɗo ommu nan ɗo wordo sawil foof nan ɗo ene waɗa kam yo ɗum woɗɗodiri kadi yimɓe kadi wonno kadi goto ara tan ñaam yalowol walla ɗiɗi garata ñaam taw koyemen gari kono mboole mo kam nenditta client e ala min jabta saabu ɗum ɗo goto fof e haajum tan taw woni kon ɗiɗi tan walla tata walla cowɗon kadi jahan laabi moon e ɗum kam ne waɗa recpété hen fewi boom merci a jarama ko ɗum wonno kamin ƴettannomon hannde so tawi ala goɗɗum ko ɓeyta hen ala sana yettude moon gande ke mbiɗa yettimon noon fewi garɗon e Abou Diop mbiɗa ƴettama no fewi Allah jarama jarama merci bandiraɓe musidɓe tedɓe ɓe ko ɗum wonno kamin gaddannomon e nder émission men gayno men jadnude moon e yittude moon on ji emin gudditiri yewtere men kono tamin guddiri ɗo ɗum foof ko golle ɗe jeeya ɗum noon wiide moon tan on jarama ɗum wonno kamin gaddannomon hannde état d'urgence mo mawɗo lendi ƴetti wadde hen couvre feu to diwan mo Dakar ha to Thiès Dakar ɗo noon e nokkuɗe min jirriɗe fof en jii komin jii on teskima kadi ko haala hen ko won hen noon wiiɓe actuellement no muuse mumen auto ɗi e foof won hen noon wiiɓe noon yaɗani eko sukaɓe mbaɗno ko yaltude kadi huccidirde kadi e dadiɓeɓe goto hen foof noon e darde mum e kadi ko daari hen wonɓe ganduɗa kadi ɗum kadi bonnanani ɗumen haydara goto foof e yiyande mum e golle mum ko noon tigui e nder émission men Renndo men mi wiye cat tan hoto ƴettu lesɗe tawno actuellement kamin jaar tan ha tampumi koyɗe foof koko furdi kono ko ɗum woni sur le terrain ɗum noon onon fof on jarnama mi parata kadi mi yekkata jinnaɓe ne tawno ko boɓe duniyani hande yettude jinnaɓe mum kono salminde mama wom Oumou Gueye wadde souhaité heureux ménage oncle am on woni kawlamin galle o foof salminama Hawa on ko ɓi nenam ko sehilam sans oublier kadi ɓe ganduɗa woni mama om Dieynaba Dia salminama dendagal bandiraɓe ganduɗa machallah ne jiiɗi ene jeeɓa ne ketto kadi ko ganduɗa ko woni Piindi TV onon kala on calminama on juurama on beltanama no fewi mama om Salamata kadi salminama no fewi fedɓe yidde Fandiaye onon kala on calminama yeeɓoɓe ɓe amani ɓe tampata hay saaha goto ɗum noon gongol so weeli jomiraɗo on jarama